Menen hay canɗi ɗin, so inni yo ngol ilir ɗo, ko ɗon ngol ilirta. Ko on tumaati men hollata on ko menen woni homɓe. Ma hum bi balighi, ko ɓe eɓɓi ɗon, ko ɓe hewta ɗon few mukk. Woɓɓe no inni ma hum bi balighihi, ɓe wona hewtoɓe ɗum, on faale maɓɓe ɗon nde mawninkinaare, ko fii yo Nelaaɗo maayu, yo diina makko kan yo mulu, yo kamɓe yo ɓe toowu. Woɓɓe inni ko faandaa ɗo ko kuffaaru Qurayshi, heeferɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe darti Nelaaɗo, ɓe salii fes. Fii honɗum? Sabu townitaare wi'gol, "Ah, si tawi jooni en jokki, yo hara en cippitike. Haray tooweendi men ndin, teddungal men ngal, manngu ngun, laamu ngun, koohooyaagal ngal, haray en hayki, en iwtirii ɓaawo goɗɗo, en woni taabi. Baadama an kunna matbu'in." Ngal teddungal, nden tooweendi, ngal koohoyaagal ngal ɓe faalaa, ɓe hewtaa ngal few. Ɗum ɗo ko am, bi maana kala dartiiɗo sariya Allah on, tawa ko o dartori sariya Allah on, ko fii hiwgol teddungal makko ngal. Ngal teddungal ɗon o heɓataa ngal. Waɗi, hay so o teddi feewndo ɗon o hoyoyay. Imma o hoya ka sakkitorde ngurndan makko, ma o hoya e laakara. Fasta'iz billahi, moolo Allah. Allah holli mo ɗo ko o watta kon ɓay ay ɓen ɗuuɗi, tawi ka ɓerɗe maɓɓe ɗe no heewi tew mawninkinnaare e ngayngu makko ngun, yelagol wonde fii makko yo mulu, yo lanno few. Allah wi, yamiri mo ɗo, o wi moolo Allah. Innu yo Allah dandan bone ɓe. Innahu, no kanko Allah, huwa sami'u, kanko nanoowo ko ɓe woni e wowlude kon, al basir, reenɗo kadi ko ɓe woni e huuwude kon. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas, walakinna akthara nnasi la ya'lamun. O addi ɗo wonde heeferɓe ɓen iɓe sali wonde ko Allah tagi yimɓe ɓen. Woɓɓe no ƴetti wonde lasli neɗɗo on ko wonno ko gilkun, awa, kun gilkun ko wonno kun heɓori original makkun on. Ɓe yeddodiri ɗum kadi ko honto kun iwi, kono wo neɗɗo on koye kun ɗon iwi, e ɓe wi ko woni non watta tawwuru. Yahi haa kun wontoyi pallar kun, ko iwtoɗi kun wonti wa sagariwal, awa kun yahi kun wontoyi wa, haa kun wontoyi kulahun, kun wontoyi non deemuuru. Yahoy non haa wonti neɗɗo. E nazariyatu Darwin, ko Alyahudi wiyete Darwin, ko kanko addi on philosophie ɗon. Woɓɓe wi, "A, neɗɗo tigi on, an ko mawɓe ma ɓen tagu ma, ɓen ɗon kadi ko mawɓe mum ɓen, ɓen ɗon kadi ko non, ko non yaari." Aha, jooni non attoyi ɗon Adama. Ɗon non ɓe dari. Ɓe ni, maƴu malmalti tun tawi hino Adama. A, an ya, maƴu malmalti tawi hino nde juulirde ɗo. La yumkin an yujada al fi'lu bi ghayri fa'il. Waawaa wonde. Jooni non Allah addani ɓe ɗo misal. O inni tagugol ɗi asama'uji e ɗe leyɗe, ko ɗum ɓuri mawnude, maanaa si tawi sattugol no woodunoo e Allah, Allah kan alaa ko sattani mo. Haray ko ɗum ɗon ɓurnoo sattude min khalqi nasi, taggol yimɓe ɓen. Ani ɗo, ko no yimɓe ɓen yirta non jooni, o asama no njanɗiri ni. E ndi leydi no yaajiri ni. Ɗe pelle e tunte e jooli e doŋi e tule e maaje e caaɗi e leɗɗe e ɗuma. Ɗum ɗo moƴƴingol ɗum ɗo fof e moƴƴingol neɗɗanke, ko honɗum ɓuri? Sabu neɗɗanke on jooni, sa moƴƴinii mo, awa, kanko jooni, awa, mo produit de. Kono ndi leydi, ko beru o ko itta leydi ndin, ndiɗa taga, ta ndiɗa, ndiɗa rima, ta ndiɗa. Asama on kadi ko wano non. Donc, haray si tawi no sattuno, ko ɗum ɗo Allah ronkayno awa. Ko ɓuri mawnude kon, mo waɗi ko ɓuri mawnude kon, hara ko ɓuri fanɗude kon, hara itti e sikke. Walakin akthara nnasi la ya'lamun. Kono ko ɓuri heewde yimɓe ɓe anndaa. Wala yastawi al-a'ma wal basiru. Fotata few hakkunde bunɗo e yi'oowo. Ɗo, ko misal ka feeñi, kono ko fii ɓangingol ko suuɗi. Bi maana, en fof hiɗen anndi bunɗo mo reena melew fes. E reenuɗo, ɓeeɗo si innaama yo nanngu laawol yaha. Pellet, ɓeeɗo ɓe fotata. Ko wano ɓee ɗoo ɓurdi non, ko non julɗo e mo wonaa julɗo ɓurdi. Julɗo no reeni. Si yahi tawi hino ɗum ɗo ko ka harmi, o woñoto. Ɗum ɗo ko ko yamiraa ko ɗon waɗ. No wayi annduɗo, wo annduɗo zone réservée, yo ɗi faalaaɓe darnude. Oɗa o yehi, mo anndi ka habitat, o yehi, o yii plan cadastral on, mo anndi nokkuuji zone réservée ji ɗin fof. Fala sodde. E o sotta toon few. Oɗa noon kañum annda few. Kañum kadi teri, oɗo te noon laba, ko jelo ni. Ɗo o satta, min jonnay on ɗo Alaaji en. Walle lan ta oɗo laawol lan. Bi maana mo wona julɗo on, hakkitande mo alaa ko harmi ko dagi. Kañum yo taw toon no weli, no lewñi. Wonki kin no faala lanni, no ñaamira nano e ñaamo. Ko harmi e ko dagi, hakkitande makko alaa. Ko waɗi mo wayi wa mummunte, no wayi wa bunɗo. Amma julɗo on kanko himo ndaarude, mo suɓay ko honɗum o wowlata, mo suɓay ko honɗum o gollata. Wallazina amanu wa amilu salihati, fotata kadi ɓee ɗoo gomɗinɓe golli golleeji moƴƴi, walal musii'u, ɓe fotata kadi e waɗɗo golleeji bonɗi. I moƴƴinɗo golle mum e bonɗo golle mum, ɓe kadi fotata. Ko muqarana hissiya lil istidlali biha ala al muqarana al ma'nawiya. Ko heɓɓindirgol piiji yi'otooɗi ɗin, fii waɗirgol ɗum dalil e piiji ɗi reenaaka ɗin. Ɗum fotata golɗo golleeji moƴƴi. Tawi mo gomɗini e wonɗo e waɗde ko boni, golleeji bonɗi ɓe fotata, kono qalilan ma tatadhakkarun, no fanɗi ko wonɗon e waajitorde. Riwayatul, al qira'atul amma, qalilan ma yatadhakkarun. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓe e qurra ko ɓe janngiri ko qalilan ma yatadhakkaruna bil khitab. Aw bil ikhbar. No fanɗi ko ɓe waajitorta. Ɗo ari no fanɗi ko waajitorton. On mukhatab. Ɗi fof ko qira'a sab'iyya. Inna sa'ata, tabiti wonde ngal darngal, la atiyatun, ko ngal arowal dey. Lam ta'kid. Ko pellet ko arowal. La rayba fiha, sikki alaa e maggal kadi. La atiyatun, oɗo lam ko litta'kid. Oɗo tun si tawino inna sa'ata la atiyatun, walakin akthara nasi la yu'minun, haren no yonayno. Kono fii ɓeydugol tentingol kadi fay o wi la rayba fiha, sikke alaa e maggal. Sikkitagol alaa wonde ngal daroto. A kono noon ko gonɗi ɓe woni sikkitaaki ɗe. No woodi wiiɓe ɗum darngal alaa few. No woodi wiiɓe ɓen yedduɓe darngal, eɓe waɗi pecce. Woɓɓe goo inni, tawa jooni yimɓe ɓe hii, en anndi yimɓe no maayude, ɓe surroyeede, ɓe ñolde. Hii, ko honɗum woni masiiru ɓen ɗon? Woɓɓe inni ɓe artoyay, ɓen ɗon arta ɓe wiyata istinsakh. Ɓe innay ko ɗum waɗi jooni, ɓiɗɗo no he ɓee ɗoo, ɓe inna on nannduno e soro muɗum o kaarijo. Wo ko on ɗon soro makko, ɓay o surraama, o ñoli leggo e ɗum ɗon fuɗoyi wonti leggal, awa daabeeji ɗi ñaamoyi ɗum ɗon, on tigi hirsi ɗin daabeeji ñaami, ɗum ɗon alimanti ɓanndu ndun, wonti maniyu, arti ko kanko ni. Yani ko tuur wona e waɗeede. Woɓɓe ko en non, on lanni, si maayama lanni, khalas. Taha. Ma fi hayat ukhra. Subhanallah. Sayalamuna. Ɓe jogori anndoygol. O wi ko ɓuri heewde yimɓe ɓe annda. Parce que pour yimɓe ɓen yu'minu bil hissiyat, ko ɓe reeni kon ko ɗum. Ko si ɓe meemi, ma ɓe yi'i, ma luuɓii ɓe, ma ɓe metti, ɓe anndi no haaɗi ma no lammi. Almuhim hissiyat ko so'oto kon ga, kono piiji ko tawata ko haqqille, ko gomɗingol, ko wirni, ko ɓe reena, ɓe nanono ɗum alaa ton. Falasifa en ko non, wallahul musta'an. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jeyɗo on, on wi'i, noddee lan, mi jaaboo. Toree lan, mi okkora on. Ko haa ɗo. Ud'uni, noddee lan, toree lan, ɗaɓɓiree lan, astajib lakum, mi jaabinana on, mi okka on ko faalɗon kon. Du'a. Innal ladhina, kadi o kambi, o wi tabiti wonde ɓen, yastakbiruna, ɓe no mawnintinno, an ibadati, gaayi rewgol lan. Ɗo no faanda ko dewal on amma, kono torande no tawa. Towntotoɓe mawninkinno fi toragol lan, sayadkhuluna jahannama dakhirina, ɓen hiɓe jogori naatogol yiite jahannama tawa ko ɓe hoyɓe, dakhir, yani adilla, ko ɓe hoyɓe. Ɓe naatay ka yiite tawa ko ɓe jaasuɓe, ko ɓe hoyɓe. Ɗo holli wonde o du'a ko dewal. No tabiti ɗum e hadith mo Imamu Tirmidhi yaltini, tawi ko hadith selluɗo, laaɗo maaki, "Addu'a'u huwa al-ibada." Du'a ko ɗum woni dewal. Nokku goo o wi, "Addu'a'u mukhul ibada." Fi kal hadith on no, on ɗon no jogi haala. Kono oɗa no selli ken, "Addu'a'u huwa al-ibada." Du'a ko ɗum woni dewal. "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum." Allah ala haaje moɗon. Sina ko tortoɗon ɗon kon, sina ko dowtoɗon kon, Allah ala haaje moɗon fes. No waɗi wo. Laaɗo maaki nokku goo si watten nun boneeji. Toroɗen Allah yo Allah yaafo en. Du'oɗen, toroɗen mo. O pottinana o itta en fes, o adda woɓɓe goo, ɓen waɗana mo ɗum. Allah ri toreede. Hadis selluɗo no woodi. Si woni tataɓal jemma sakkitingal ngal naati, ɗum ko fodde wano, fayde wano 2h30 minutes, fayde ha 3h. Hakkunde ɗon e fajiri feeru. Allah cippoto ha ka asama ɗo. Honno cippoto en annda fes. Kono no ɓaynal maaki o cippoto, pellet o cippoto. O inna ko hombo torotomi mi okkoram. Ko hombo yaafinotomi mi yaafomo. Woodi ko haa ɗo. O wi torelam mi okka on. Kono noon, o du'a fi yo Allah jaɓu, no jogi sharti. No jogi needi. No jogi haɗooji. No woodi ko haɗata du'a jaabo few. No jeya e muɗum angal laɓɓingol ka faggitoto ɗon. Si on tigi tawi ko harmi o wuuri, so torki Allah, Allah jaɓata. So jaggiti ka du'a makko, o du'oraali no haaniri no, o du'ike fi taƴugol enɗam, ma fi tooñe, tooñugol goɗɗo, o du'ike e hoore makko fi, e hoore tooñe, ɗum kadi Allah jaɓata. Laaɗo wiyannoya, "Atib maksabaka tustajab da'watuka." Laɓɓin ka faggitotoɗa ɗon, du'a ma on Allah jaɓa mo. Neediiji ɗin, suɓagol taw wakutuuji ɗi tawata no tenti wonde Allah no jaɓa du'a fewndu majji. No jeya e ɗin, ngal tataɓal jema ngal wiɗen ɗo, hakkude noddinaandu e darnaandu, an maaki du'a ɗo hakkude noddinaandu e darnaandu, ruttataake. No jeya e ɗin wakutuuji, e ɓorde ka almaami on naati ñande juma, hakkunde ɗon e julde nden gasude. Ma e alansara juma, ɓorde alansara on heɓi naange mutugol, ko waɗi sa'ahu no woodi ko juuta e nder juma, mo hawrondiri e kun ɗon, imo rewde Allah, mo toraade Allah, Allah jaɓay. No jeya e muɗum si on tigi no hoori, laaɗo maaki, hoorɗo no mari du'a mo ruttataake. Ko noon fewndo ka on tigi huntoto ɗon. E ma si on tigi ko o seteejo, ma si tawi ndiyan no saaƴude, ila sifa ɗum o suɓa ɗin ɗon waktuuji. Si ɗum waɗi, yo no moƴƴi hara mo wondi e laaɓal. Yo townu juuɗe makko ɗen. Ɓayna fewndo khutba. Si almaami no khutumbinde o gaynimo du'aade, ɗon an ɓaawo ɓaawo jooni na ya townu juuɗe ɗen. Ko ya wi tun amin. Kono sina ɗum, hara townugol juuɗe ɗen no moƴƴi. Yo on tigi fuɗɗor du'a mum on taw jarnugol Allah, manta Allah, mawnina Allah. Qirrito nemaji ko Allah nemi ɗum. Na yogol tum menen, men heɓaali, menen, men ala, menen, menen, menen. Ko ya mantu Allah jarnamo. Qirritoɗa nemaji makko ɗin. E ma fuɗɗora julgol en laaɗo, ma sakkitora, ma waɗa ɗum ko hakkude du'a maɗa. Amma fittugol juɗɗe ɗen, si a gayni du'a on ka yeeso, hadisaji arɗi e mum ɗin ɗiɗi, ɗi fof ɗi sella. Wota on tigi du'o fi taƴugol enɗam. Wota o lorrir yimɓe ɓen du'a makko e mo sonka e du'a, tawa woɓɓe goo no janngude ma no torade kañum kadi Allah waɗa ɓe tashwis. Ila akhiri. Ko hunde anndaande. Ɓay en anndi du'a jaka ko dewal, ko bee annden ko honno du'orten. Sabu na e du'aaji meɗen buy, shirkuji e bid'aaji no heewi muɗum haa wi tew. Barki ɗum ɗo, barki ɗum ɗo, barki ɗum ɗo. Ko heewi kon ko anndita oɗo haa joyi. Maa mo ñemmintini mo faaminde mo haa joyi. Ko nanata innde e nokkel ɗin Makka. Barki Arafat, barki Jabalu Rahma, barki Muzdalifa, barki Mina, barki ɗo e ɗo. Kala ka ɓe yahuno. Barki fello Uudi. Ay, Ohdi, wata wiide Ohdi. Barki fello Uudi. Barki Safa e Marwa, barki ɗum ɗo e ɗum ɗo. Honto yiiɗen e du'aaji ɗi Nelaaɗo du'ino, maa sahaaba maɓɓe ko du'ino, ka ɓe wi toon barki huunde kaari? Abada. Ndaare, nulaaɓe e annabaaɓe ko du'i ko ka Alqur'aan ɗo kadi fof rabbanaaji no heewi toon. Kono a yiyata toon barki oɗo, barki oɗa. Non nde ma, Nelaaɗo mara barki. Pellet mo mari barki. Kono anndi ko jeejirta Allah, ko ko waɗɗa kon an. Est-ce que ko an waɗi yo Nelaaɗo o heɓu barki? Ko honɗum waɗɗa an, ko honɗum participe-ɗa fii yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓu barki? A waɗa ɗum. Donc ya jeejir Allah ko waɗɗa kon an. Allah sabu nde julde nde mi juuli jooni. Allah sabu ko mi yiɗi Nelaaɗo kon. Allah sabu ko mi ɗofti Nulaaɗo kon. Allah sabu ko mi janngata Alqur'aana kon. Allah sabu ko mi acci waɗugol ko harmi ko haɗuɗa ko. Ko ɗum on tigi jeejirta Allah. Ɗen anndi ɓee ɗoo tatooɓe yahunooɓe hayre nden, ombi ɓe kamɓe fawre. Ko ɓe wi'no ɓe fefe ɓe ni jooni, ɗum ɗoo ko Allah soki en ɗoo. Jooni noon ko yaltinta en ɗoo, ko yo mo bee yo ndaaru golle ɗe waɗanno fii Allah. Jeejiren ɗum Allah. Allah yaltina en ɗoo, ko ɗum en anndi qissa o. Kono, imma waɗugol adaduuji, awa on tigi waɗa, en waɗay ɗoo jooni Fatiha haa saaba kaari, huunde kaari haa saaba kaari, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo haa saaba kaari. Astaghfirullah laabi haa saaba kaari. Tayyib, astaghfirullah no moƴƴi, kono on mo wiima, on mo wiima yo waɗu astaghfirullah laabi 10 taho, si fuɗɗa du'a. Est-ce que a yii Nelaaɗo no waɗi ɗum haa hannde? Nelaaɗo waɗa ɗum haa hannde. Haa hannde a yi'ata hadis hay gooto. Nelaaɗo wini jooni, a waɗen astaghfirullah laabi 10 taho non, si fuɗɗoɗen du'a on. Ya akhi, hiɗa anndi no Allah tororte ɓuri Nelaaɗo Allah? Ya akhi, la takhda nafsak. Wota goɗɗo ɗaynu hoore muɗum. Julɓe Allah, wota en ɗaynito. Ta en jaɓu ɗayneede. Diina kan alaa annduɗo ka hewti Nelaaɗo. Wallahi, alaa annduɗo no Allah rewirte, no Allah tororte, ɓuri Nelaaɗo Allah. Ndaaren no tororno Allah, non tororno non Allah. Allahul musta'an. Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi. Allah no ɓeyda anndintinde en kadi golle makko ɗen, doole makko ɗen, neemaaji makko ko o neemini en ko. Fii yo en anndu ko o gooto. Fii yo en anndu ko kanko jeyi en. Fii yo en anndu himo haani reweede. O wi Allah on waɗanɗo on jemma fii yo on deeƴu ka jemma. Litaskunu fihi. Fii yo on deƴƴuto ɗon, yo on fowto, yo on ɗaano. Ta gidi gidi wi ɗuuɗa. Wan nahara mubsira. O waɗani on kadi ñalorma on jalbuɗo fii yo yi'u. Al basar, anndi yi'ugol wonaa nde yiitere tun yi'ata. Ko bee yiitere nden nde tawa ka jalbi, ka henti. Si no niɓɓiti pit, sa utti gite ma ni, fus a yi'ata. Laysa mubsira. Idan ko contact hakkunde wonɗo ko woni ka yiitere ga kon, appareil wonɗo ka yiitere on, kono bee tawa no henti si appareil on golle, sinon o gollata. O wi o waɗani on ñalorma on hentiiɗo yo on yi'u. Anndon no golliron ka gese mooɗon, ka ngaynaakoyaagal mooɗon, ka jardinji mooɗon, ka butikaaji mon, ka atelierji mooɗon, ka kanko. Si tawii no o waɗaano ɗum ɗo, hombo waɗayno? Si woni ɗo niɓɓi weetaali few, 5 heures yoni weetaali, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, weetaali few. Honno watte? Technologie on inna jooni awa Amérique, awa jooni hara yo Google, yo ɓe weetinan en. Ndaare noon si ɓe waɗay ɗon, manipulé ɗon haa weeta. La. Si 18 e 19 heures yoni, niwre araali few, hombo addata? Kanko. Ko o luutndiri ɗum kon, no jogii nafoore. Goo taw, li ta'lamu adada sinina wal hisab. Si tawii no ko ñalorma tun, jemma alaa, limee hon ɗum. Ko seno arde yaha, ara yaha, ko ɗum limetee. Si ko gootum tun, alaa ko lima. Ko gootum, gootum limataako. Allah no moƴƴi. Ha, Allah waawa meɗen. La ilaha. Inna Allah, tabiti on de Allah, zu fadlin, ko joom ɓural, ala nnaasi, e hoore yimɓe ɓen. Allah no jogani yimɓe ɓural. Waɗana ɓe ko ɓe hatonjini kon fuu. Woɓɓe maɓɓe daro inna wus, menen fus, men fus a waɗanaali men. Men na an waɗani men ɗum. Goɗɗo ɓanni nokku goo, ɓannana ɗum no tawa ɗum kadi nawde ma mi fillitana. Goɗɗo tawi ñaamete no woodi, o yi goɗɗo fiji, "Ari ɗo. Oɗo hatonjini o ñaameteeɗo?" Ini, "Ee, miɗo wela." O inni. O ñaami haa o gayni, o immi, o inni, "Karamoko kaari en, on jaaraama." Karamokoojo makko on. O inni, "Karamoko kaari, on jaaraama. Karamoko kaari, mi yetti on." O inni, "Ari ɗo. Ko karamoko ma remi ko maaro?" O inni, "Ko ko rema, ko Inde to ko rema. Karamoko ma anndaaka ko rema. Kanko itti ko toon addi ko haa ɗo. Aa. Kanko soodoyi, kanko defi, kanko ɓannan ma. Hay ko haɗi wi'a kan alhamdulillah. Si tawi min ɓannanɗo ma on a wiyataama a jaaraama, mi jarniima. Awa jarnu Allah kan." Allah no moƴƴi. O wi Allah o joom ɓural e hoore yimɓe ɓen, "Walakinna akthara nnaasi la yashkurun." Kono ko heewi e yimɓe ɓen, ɓe yettataa Allah. Ko heewi ɓe, ɓe yawi, ko wi'ugol tun min mi alaa ɗo hikka alaa e marsude, non, vraiment, le pays là. Ko anndirta jaka hari no marsude ko tuma ɗum ɗon ɗuyti, e jaka sinda rowani. A rowani bete hari men ɗumantono men ɗumantinno ɗo hari on tino waɗirani no wattirani on. Kono ndaar, lanɗa goɗɗo en, enen no marsude, o innama hii, no marsude. Watta yila, pointa. Ɓe lanɗa inna, ah, non, vraiment, no ar no jooɗi ɗo tun. Eɗen arda ɗo tun. Si tawi ko tun, alaa ko arana. Wi'ooɓe ɗum ɓen, ah, meɗen arda ɗo tun, e wi'ooɓe alhamdulillahi, ene ko yettude Allah. Ndaara ko njelo e nder ñallal ngal. A taway ko Allah wi ɗo ko, ko ɓuri heewde yimɓe ko ɓe alaa jarnude Allah. Wallahi a taway ko goonga. Ya akhi, a ƴetti ɗo, a yoɓi passe, a yehi haa Madina. A yeeyi, a udditi ka yeeyetee ɗo. Hay gooto araali innu ma ɗum ɗo ko jelu. A itti e ɗi marɗa ɗin kadi, a soodi ko soƴƴira. A itti e ɗi naɓonɗa ɗin, a yoɓi passe, a arti. Ta innu marsaali. Fii honɗum? No woodi woɓɓe goo yaltunooɓe ka suudu muuɗum yahi uddutoygol yo fii yo marsu, ɓe maayi. Maa ɓe nawni ɓe naɓira ka laptaane. An e ɓen non ko hombo ɓuri marsinde? Anndu to no woodi waaliiɓe tawa si ɓe yiltaaka, ɓe yiltataako. Si ɓe ñamminaaka, ɓe ñaamataa. Si ɓe yarnaaka, ɓe yarataa. Anndu to woɓɓe no ka ɓaawo baafe, si ɓe sottanaaka, ɓe yaltataa. No marsude. Awa hannde marsaali, kono antu hanki marsuno, hecci hanki marsuno, tañiɗa kadi janngo marsa. Ɓuri heewde yimɓe ɓe yettata Allah. Koko faɗa kon ko ɗum yaynete. Dhalikumullahu rabbukum. Oo ɗo waɗanɗo on ɗum ɗo ko o woni Allah mooɗon. Khaliqu kulli shay'in, kanko tagi huunde nden fop. La ilaha illa hu. Reweteeɗo alaa e goonga si wonaa kanko. Fa anna tu'fakun. Ko honno firlitira ɗon, bi maana honno ittira ɗon e wootiningol an rewa Allah, yaha e yowoyagol e goɗɗum goo, barkinora goɗɗum goo, ɗaɓɓira arsike e juuɗe goɗɗum goo. Afaka no fira piiji ɗiɗi. I sarafa, ittugol e huunde naɓira, kanalisugol naɓira nokku goo. Afaka firta fenugol. Walli kulli affakin athim. Fenaande. Ko ɗo ko faandaa ko honno ittira ɗon e rewgol o Allah ɗo waɗan ɗon ɗum ɗo fow, yahu ɗon e rewgol piiji goɗɗi goo. Kadhalika ko wano ni wano ɓee ɗo waɗirana ɗum ɗo fop. Ɓe acci ɗum ɗo ɓe rewoy goɗɗi goo, yu'faku woni ko firlitirte alladhina ɓen kanu wonɓe bi ayatillahi aya jalɗe yajhaduna ɓe yedda. Yeddugol aayeeje Allah ɗen, yeddooɓe aayeeje Allah ɓen, ko non kamɓe kadi ɓe acciti rewgol Allah fesi, ɓe jokki goɗɗum ngol. Sabu an, on tigi majjataa sinaa koddori e Allah. Kono si on tigi suɓike, ko suɓiɗaa kon ko ɗum Allah newnanta. Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara. Fahin himo yiltitande en, ñinna kadi tabintinna fay neemaaji makko ɗin. Ko kanko Allah on woni waɗanɗo on leydi ndin qararan ka ñiiɓe. Qarra. Qarar ko dembi, ko tabiti, ko alaa e memminaade. Kanko waɗani en leydi ndin ka ñiiɓen. Ahya'an wa amwata. Ko en wurɓe, ko en mayɓe. Wuuren e hoore mayri, maayen surreɗen e nder mayri. Wonani en ko ɗo deeƴeten. Was-samaa, o waɗi asama on bina'an ko o mahaaɗo. Inni dow ga men yahi, dow ga men yaali daaluwal dow ga. Wiya he, on hewtoyay ngal dow ton. E tun Allah wi ko maha, no ton. Anngal yi'ugol en tindina wonde alaa. No woodi piiji buy ɗi yi'anooka lawnu, inne ɗi alaa, ɗi yi'anooma. No gasa ñande goo kadi ɓe naɓay ɗo fise haa ɓe duɗɗoyo, duɗɗo ɓe, ga feƴƴataako. Kanko waɗi asama on ko maha. Wa sawwarakum, o mbaadini on. O formi on. Fa ahsana suwarakum, o labini mbaadiiji mon ɗin. O fotini mbaadiiji mon ɗin. Tawi no foti haa no nanondiri. Tere men ɗen, non foppu no feppi, no nanondiri. Wi yetti, labini en haa moƴƴi. Kanko waɗi ɗum. Wa razaqakum, kanko arsiki on kadi, min at-tayyibati, immorde e laaɓuɗi dagiiɗi. O saaƴini ndiyan ɗan, puɗi ɗin fuɗi, daabeeji ɗin ñaami, ñaamuɗen. Kanko waɗi ɗum. Dhalikumullahu, ɗum mo on ko Allah. Oo ɗoo mo on ko o woni Allaajo on tigi. Rabbukum, ko o kadi woni jeyɗo on, ko o ne'i on. Fa tabarakallahu, Allah jaaraama. Jaaraama Allah, barkini, toowi, senike, mawni. Allahu, Allah, Rabbul Alamin, jeyɗo nde tagoore, ne'uɗo nde tagoore. Huwal hayyu, kanko woni wurɗo. Ngurndan ɗan alaa ka fuɗɗi, alaa ka hatti. Kanko tun mari ɗum. Kala ko lutti kon fop, ko wuuri kon, haray ngurndan mun ɗan no woodi ko fuɗɗi, anngal ngurndan attino ɗum. Ngurndan no woodi ka hattoyta, tawa ngurndan alaa kadi yeeso ɗum. No woodi ka fuɗɗi, no woodi ka hattata. Si wonaa kanko Allah. La ilaha illa hu. Reweteeɗo e goonga alaa sinaa kanko. Fad'uhu, du'oree mo, rewee mo, noddee mo. Mukhlisina lahu diina, tawa hikko on laɓɓinanɓe mo kadi diina. Tawi ko on laɓɓinanɓe mo, laɓɓinanɓe mo ɗoftaade mo, laɓɓinanɓe mo dewal. Ay mukhlisina lahu ad-da'wata wal ibadata wat ta'ata wal inqiyada wat ta'zima wat takbira. Hara ko kanko tun, al ikhlas, ko ya waɗan mo kanko tun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yettoore nden fof ko Allah subhanahu wa ta'ala jeyi, ko kanko woni jeyɗo tagoore nden fof. Yo Allah arsuku en yettugol Allah, yo Allah arsuku en laɓɓinangol Allah dewe ɗen, yo Allah arsuku en dewal ngal hara kadi ko jaɓangal. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jonni ka okki. O ngal landal gootal ɗo, iwrungal gaɗa to mi taƴini, o ko goɗɗo, ani gorko, sagata himo jombi sonnaaɓe nayo. Imo jogii galleeji nayi. O hoɗini sonnaajo be e galle. Wo si tawi l'islam no yaminiri noon. Allah ala, l'islam no yamini mo. So tawi Allah no yañani mo, yo yañ. Nafus. Na non yo sendu ɗi. O inna awa an jooni, an e ɓiɓɓe ma ɓen on jeeyi ɗum ɗo, mi okki on ɗum ɗo, ngurndan e mayde, onon kadi ɗum ɗo ko mon kon non, ɗum ɗa kadi ko mon kon non. Yo ɓe hoɗu. Kono na yo ɓe jeeyu. Ko waɗi sendugol jawdi mum ndin no wuuri, Lislaamu yamiraa ɗum few. Ko waɗi ko heewi kon, wurɗo on, so sendi ko baataajo on ɓurata bootaaɗo on. Amma sendugol fii no ɓe hejjira, mo ɓe wona feere, hara problème alaa, ɓe kuulondiraali, eɗen anndi sonnaaɓe ɓen gastaako e ɓaawo maɓɓe goy, kono ɓe welaa wondude. Ɓe welaa wondude few, tentinii si ɓe woni nokku gootum. Haray ŋuuru ŋeerande no ɗuuɗi haa feƴƴiti. No yaññiranɗaa ɓe woo, ɓe fanniran ma. No neeminirɗaa ɓe woo, ɓe lettiri ma, sinaa seeɗaaɓe ɓe Alla moƴƴi e mum ɓen. Seeɗaaɓe ɓe Alla moƴƴi e mum ɓen. Si a waɗii ɓe mo be feere, hara a heɓii no mantora. Ko ɗon ko so a wirtaali hoore maaɗa. Hay si a waalu focceede to. So a arii ɗa, Allahu akbar. Ɗon kadi mo ɓe wakkiloto, si mo ɓe rena ko yano gueɗe ni, he, a bogi ɗo. Kori mi maayi hannde, mi ɓuranooma, accu mi wakkilo. Kono si ɓe fof mo reeni, o, jaka, ɓay, kaari kadi waɗaali mi kadi, mi sali. Alaa ka woola, alaa ka mantoɗa. Almuhim no dagi, ella alaa e muɗum, alaa nangi barke e ɓeynguureeji ɓen.